Musa Diallo to ngandi non suma yari ko jango ka heddaki do badde joni ni ko heddi do suma e kay naati ha gassi suma yari e problème ji mudum kanyum kadi e dudere ittu ka wondo ni ne Musa Diallo kan faano ye yew fi yayang en feddo ni hay de ko wodi ala fi yo be hebo ko be horira wadto don lambe be heba ko be horira nena ngen toy do renti baabe fayda joni ala gollude normal be ala ko be horira fiyo be hebu ko be hora dulla nyango buri umannade dan ampesude dan do kota nuddi dan do nan kanko woni mo ko lawo sabbo suma eno foppo gondal himo jodi woko ko men do woni arde hora ha suma eno il faut tondire parce que halaji wo sen few tondira ne wata yoki suma e ari yaye mako neldetebe nene mako wadantebe baabe mako wadantebe koto mana iwde to ara naka ngoni arde déjà do dum ila kamende fabona e doni kamo foko goto be okilam woni an hande ko sa holi ko sa holti woni priorité an nyanduma dum danki maki tele la wallinama min ko dum do mapini mi ko horira min mapini mi e bobango fami ma on ko bitagati wona bisaligati ngoy hilan anni no bay Allah inni ko innama a'malu binniyati o yoba anni haysi hunde wadan la anni yanibe kono mi ala kono mi woni gollude o wayno Musa Diallo o wayno Musa Diallo mi mara goto kale nange do wallo walan mi wadana famiyango fi suma e hewti lebbi fejjudi de fo mi ala antorade goddum kono se suma e hewti acce wadano baabe ngange mawbe am ben ko be horira mi ko mi hanen do ko fi yaya ko to an kanyum kanko betta o noddi mi do telephone ni lan kadi mo kala o ina lan o wi lan sai mo hay mo arde o wi lan pengi lan kala o do ni mi de yaade ton hori den to suma ya e kam nan ko minnu ma ko bolonda an ko imi ye ka bolonda ma ko goto be woni fi mungo na fo mi halna ma dum don non wona no ye wondo e yedondirgo ko puuswal kafe mi jogi yani ko wondo woni recettan o nyande fo nyande ko jelum jipporta nde mi anda jonno la waydi nde do mi fawto do goddo koto ma yo fawto hore makko ko gorko ko mi gorko mimmi wawata ƴettude responsabilité gorko o jooma gallejo yo yaw cippana hoore makko wasala bayno mi wata noddude mo hinna mo yilto wata mo noddude do hinna yo yilto ɗum ɗo de kiri yang wala ko mi wima ko so bebe le ndata ko yawa mta wonda sa ja ka da hewti mi hala ni no ka telefon mi innuma e ngal tous ko mi golli ala ko mi reni ko pop mudu kulle de lanni ko dum addila wa wata wonirde joni la yaade do ka marse joni kayna mano der ton bota yewtude tani esrabe makam do haybe falbe sa fendo go lampani fi ko to awa en joni la yaade ka marse jonna yibe der ton esrabe anjara masrabe alada Umar sude alhamdulillah alhamdulillah Dakar go Umar sude bui alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin ko tijere na fi way mayo de kama akiti ko mo wi esrabe Merno do fi jura gollo mene ngi jam alburu ti dum ka de nafi andi enen kame den ka fulawa ne den do wonda haray pijiri mo satti wana ton en ngal ko adi rimuno kon fof ko dum do ari mi adan raw goddum ay ko mi rimi kon fof be ngal kulle den wali ke mudum duli ke nyami pop bayno ngande suba yon do satti adi ninni yeto yandi mer wona takko mo do ha suma yon lanna ma woddo ya tabbe ene islam onon ko honno awto iwde ka fulawa aronke goddo sans adresse sans kon sans autant que harako ko onon e makko yewtidi ko gonga don kono mi yetino nafi
onon ɗo wawi yeytade nafi ɗon arde ɗo ko nafi woni moko ba on ɗo ka komi woni moko ba on ko nafi jonnata ɗo dépense ka komi jonnata ɗo dépense on anda koye suumaye wona goɗɗo no wawi déplacé ade e suumaye yahaka goɗɗo fawama honɗum ni on andi won ɓesiraɓe ɓay woni no sabti ko ɗum waɗi han mi mara goɗɗo goto ko nafi ko mene woni nene goto